Bonjour mesdames et messieurs. Aujourd'hui, je vais vous présenter Américain le Boss, l'acteur principal, l'acteur incontournable. Voici Américain le Boss. Américain. Salamu aleykum. Aleykum salam. Jarama. Jam tan nala tan. Miɗo présente on Américain, hino Américain. Mo anndaa mo o hino mo ɗo. Hannde si min naati ko nder golle ko oɗo woni maître amen. Aray miɗo présente on hino Américain le Boss. Merci, merci la famille. Merci. Sans plus tarder aussi, mi présente on kadi goɗɗo goo himo ɓaawo ga, mo inne Tima, l'actrice incontournable lui aussi. Il va vous saluer devant la télé Jama TV. Tima, ɗon ɗum haalda e ndaarooɓe mo ɓen Jama TV. Bon, meɗen inni ɓe yo ɓe ndaaru, yo ɓe abonno, yo ɓe partage, yo ɓe like, yo ɓe okku men force. Ok. Men alaa ɓuri maɓɓe, kamɓe men mari ko walla men. Ok. Ko inna aduna on ko wallan mi walle, hirlanan mi harlane. Donc haray ko e wallindir. Ok. Wallitoɗon men, meɗen tori on ballal. Ko min woni Tima Diallo, Labe, Labe ko saare. Labe ko menen ɓe Labe ɓen. Ayi, men yo laba kadi. On ko Tima. Sans plus tarder aussi, on va présenter MD Mali, l'acteur incontournable. Il est là avec nous. Il va passer ici pour se présenter, mesdames et messieurs. Salamu aleykum. Aleykum salam, MD. Ça va, no welɗo, no fewndi? Yettude Allah, oui, on wa Jama TV, hara mi hiwrike Jama TV fof, min accala e wonɓe ko ɓaawo plateau yo, ɓay sikki wonɓe ko nder plateau ɓe. Ok. Ay abonné ɓen e partage o ɓen kadi e wonɓe kirkutuɓe ɓen fof maɓɓe minen weltaniɓe. Hara toujours minen woni ɓaawo mon. Min alaa ɓuri mon, onon kadi on alaa ɓuri amen. Donc haray a wawata wonde ɓaawo jama on, a yahata kadi. Ko goonga. Voilà, haray min haali ɗo. Merci MD Mali. Et il y a d'autres acteurs et actrices qui sont derrière aussi. Voici Fatima encore qui va venir sur scène et se présenter. Mesdames, comment vous allez? Ça marche? Voici Fatima, elle va se présenter. Min Fatmata Diallo Pita woni e salmingol on wa Jama TV. Haray min salmini on. Jama TV meɗen weltori ɓe. Aw. E haray meɗen tori yon ndaaru, partage on. Ɓe abono kadi ko seena. Ɓe abono kadi. Yeah, merci Fatima. Merci. Mesdames et messieurs, Monsieur Veste, Monsieur Azaya le Fou, King of the King, ah, l'acteur incontournable, ah, l'enfant chéri des filles, kala ko yonon e nder Dakar kadi on tawa mo ɗum ko boîte, on andi mo Azaya, yawmo kana xam, o yi mo. Change. La famille. Joni ko haray o yi Jama TV ka. Mi ina takki kala veste. Ki kala veste. On faut abonner, partage. Yeah. O yiya ko weli. He, billahi mo ratti o émission ɗo. Aɗa ratti kadi ko ɗuuɗi. Merci mon ami, mon frère. E min inne on rek yehe abonné on ko seen, e mon like on, partage on, aray goɗɗi ko heewɗi heewɗi no arde. Merci mesdames et messieurs, je vous salue. Mes respects à vous.